Allah lamiɗo Allah mawɗo jaamu bawɗe mi yetti Allah kullum miɗo yetta Allah. Allah lamiɗo Allah mawɗo jaamu bawɗe en yetta Allah kullum en yetta Allah. Nde mi juuli subaabe suura mi yettan Allah, nde mi juuli asira mangarba mi yettan Allah, nde mi juuli shayi fuu miɗo yetta Allah. Mi yetti Allah nde tagiyam julɗo wi julɗo, mi jangi Qur'ani mi jangi boko, mi jangi Qur'ani. Allah lamiɗo Allah mawɗo jaamu bawɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Daroɓe e nanoɓe shiri meɗen ɗum meɗen ɗum fulɓe, jaɓɓama meɗen e ɗum lokaci. Inde an Ibrahim Abubakar Kunga, bo on nangi shiri ɗum boftuɗen waddugo ɗum gatten ɗum Hononde Fulbe, ɗum Fulani Peace Initiative Network jangi teddorgal waddango en to suudu zinariya ndu gondu ɗo tafaje zinari gonɗe josɗo. Bono no anduɗen en tattauno hundeji fere fere musamman ko yahata nder yimɓe meɗen, sannan kadi bo en ɓeyda tattaunago koye woni eteɗe handi tokken keɓen burtinen ko burtoɗen nder hundeji yimɓe meɗen natti ɗi ngala nder ɗeɗeɗe, sannan ɗi ɗum waɗanta en ɗi handa e kanji ma ɗe eteji handi tattaunoɗe jimbo koye giyen en keeɓi maslaha dow maji. So minen ɗiɗo de, amma min de woni joni de suudu emi heɗo inchallahu heɗon garayɗo waɗa joinin an, amma to waray ma so daga min sey onon nanoɓe. Bono no anduɗon kadi bo emin okka on dama ɓawo en ɗum ɗan jangi lokaci ceɗɗe ɗum tattawno onon ma natton okkon gudunmuwa moɗon ɗeɗe gorgojo. So mi ɓeyda jaɓɓago on hundeji ɗiɗi zuwa tati inchallahu dareten hande. Halanma fuɗɗam woni dow bono ko keɗinoɗen bolbugo satiji ɗiɗi ko ƴaɓɓino en waɗane hundeji fere fere, amma enen e enen ɓe meɓen woɓɓe anda ko yahata hakko leydi, hakko gomnati, hakko duniyaru fuu. Amma woɓɓe kamɓe to ɓe waɗanama ko hewtama ko ɗum waɗani en, wonda ko wala enen duniyaru fuu sey jangaka waɗa bo ka hutirgo ka har ɗum waylitowa ka dow yimɓe meɗen. So inchallahu e meɗi en daray hundeji ɗino. Sannan ɗiɗaɓum ra hundeji kadi ko yahanta en to haadi to plateau ɗo ni ham, ra nyalde en mbino ra ko yata to basa ɗo ni ɗum hirtani en ɓikkoye pamaroy noyi waɗi noyi, to ceɗɗan kadi wojeriyom ton ɗum feƴƴi nayi ɗum wari nayi ɗum wari waynaɓe, to ra kadi ko yehi nyalde jumɓare wonda state ɗunga bogo sai ma ko hankali mum wartoyi bigere go. So sannan kadi bo to on dari joni ko yahata duniyaru fuu ko noddata fuu har e yimɓe meɗen, amma daga ke ɓe okkayi lokaci maɓɓe ɓe daari ɓe binciki koye woni asali koye woni asali fuɗɗan ko fuɗɗi hunde nden ɗon. So amma hande ko ɗum mbi'ata woni to nanguɗon fuu goɗɗum media station on nanayi ɗum mbi'a fulɓe ngaɗi ɗume, fulɓe ngaɗi ɗume, fulɓe ngaɗi ɗume, fulɓe ngaɗi ɗume. To haala gonga to en ummaki dariɗen min e ma ummoɗen daroɗen, ɓe yeeso meɗen kamɓe ma ɓe ummo ɓe daro, ɓe yeeso maɓɓe kamɓe ma ɓe ummo ɓe daro. To en hawtindiri inchallahu enen e enen fa enen keɓanta ko e meɗen maslaha. Amma enen kullum hande to en kawtayi ko e men fuskantiɗen ko woni yeeso men, fuskantiɗen ko damotoɗen, fuskantiɗen ko nawnata en, fuskantiɗen ko warata en, fuskantiɗen ko ummi yiɗi halkugo en fuu men. To haala gonga to en ummaki dariɗen giɗen nde gaɗeten wala goɗɗo ngaro balluma. Hande hukuma fa warta balluma ko waɗanma adalci sai ma yi amma ne ballirɗa hoore ma ne gaɗanɗa hoore maɗa adalci. Hande goɗɗo feere daga yasi warta ballirma sai ma amma a ummaki a balliti hoore maɗa, ballol ballitiɗɗa hoore maɗa kangal ngal o yi'ata har kanko ma o wara o balluma. So emi yiɗi mi fuɗɗira ko yahata joni yimɓe ko en walana lokaci sosai kadi bo onon ma on giɗa ngaron okkon gudunmuwa mon. E nyalde 17 ga watan biyar jumɓare e ɗon ɗerewo ɗum joinda ɗum kamɓe magban ɓe waɗi
hala gonga kafin mi fuɗɗama tattaunago e mi yetta effort ɗum magban plateau state waɗata. Allah sakano maɓɓe e alkhairi, Allah ɓeydan maɓɓe fikra e famol, sannan kadi bo shugabanni en maɓɓe e kab goɗɗo membajo magban hala gonga to plateau ɗo nihi emin gi'a kuuɗe moɗon a zahirance. Allah sako e alkhairi. So emin nodda ardante ko riɗe kanje ma ɗe ummo hande en kewti ɗuɗorgal wonda to ɗum waɗani en hunde handa ɗum biya dental go otal kangal ummoto bolbana en gon duɗi, sannan en gondi dente to plateau ɗo ɗe kewti 3 zuwa 4. to hala gonga nama mi inni inde amma to koye dente ko riɗe ɗen woni en gaɗanama hunde nde to ɗum ummake waɗango en gaɗanoɓe en bono no goɗɗo sistajo an comrade mariam kullum to emin waɗa discussing irin hundeji ɗi o bi'i hande baroɓe en fato ɓe ummake wargo ɓe darata moye woni wontankejo, moye woni yakanajijo, moye woni bororojo, moye woni kashisherejo, moye woni to jos, moye woni to basa, moye woni to riyo, moye woni to moye woni der gabdan, moye woni der miyetti Allah, moye woni der fuyoda, moye woni der bandiraku, moye woni dow koy. To ɓe ummake wargo en ɓe darata kan ɗon ɓe waray kawai. So hala gonga hundeji en jaha en gartowa. to jomirawo yowanima ardungal hunde won ɗon nde jomirawo yata ƴamma dow majum, kadi hunde won ɗon ɗum duniya kamɓe ma ɓe gatta ka bolbugo dow majum. So nyalde ɗa ko yahata to mangu jonta wonda duniyaru yejjiti ko bo anda amma ɗum leyfi meɗen enen goni en bolbana duniyaru, enen goni en bolbanta duniyaru ra ko yahata dow meɗen. ɗum warani en na'i nande go nande ɗiɗi ɗum ɓuri dungu, ɗum warani en yimɓe nande go nande ɗiɗi ɗum ƴaɓɓake nde 3 ɗum ɓuri dungu ɗon to mangomi bolbanta on wonda ƙarshe ɗo ni nder right up ɗum kamɓe magban waɗi e ɗon na'i fulɓe gujjaɗi to mangu ɗi kewti na'i kanji ono ɗum mbi'a 73 wonda e soja en kuwayɓe waje ɗon ɗum e maɓɓe ɗum hawti ɗum yehi ɗum jaɓoyi na'i ɗin ɗon ɓawo wonda kamɓe soja kanum ardi kugal ngal wonda Allah balliri ɗum yehi ɗum tetoyi na'i ɗin ɗon to gujjuɓe na'i ɗin ɗon. To ɓawo ɗon ɗon history e ɗon juɗɗum ɗuɗɗum ɗum wujji ɗum waɗi ka wujjugo na'i nande go nande ɗiɗi ɗum wari fulɓe nande go nande ɗiɗi ɗum waɗani en hundeji daban-daban. To hala gonga sera hunde ko en giɗa ko kowa yiɗa wari, sannan hunde nde bono no kamɓe asali expert bolbata dow hunde nde kusan politics ɗum waɗi goɗɗum motivations ɗum siyasa nder mayre ɗum kadi bo alakantake nde e dow kanko ardiɗo mo ñamɗo joni to ñamɗo wonda mo ɗum warta ɗum hunina ñande monde to Allah yaari en to dari neɗɗo local government ɗum wonta ɗon. Sannan daga yende ɗum biyu o ñaami hundeji ɓeydi hallugo hundeji ɗin en jahayno amma hundeji ɗin sai gaɗi ka ɓeydugo hallugo sai gaɗi ka ɓeydugo hallugo sai gaɗi ka ɓeydugo hallugo. Sannan to on dari kanko ma ñalde ɗum waɗi interview e mako to channel TV kanko ma e mo holla ai dama ɗum yiɗano o heɓa joɗorgal ngal ɗon wonda har e mo holla a'a fulɓe ko bo a'a julɓe burtoyi daga goɗɗi state ji ngari kawti hunde nde ɗo ngam gi'a ngari gaddi gi'a keñi yimɓe mako ko keñi waddi ƙarshe local government mako. So hala gonga sannan eɓe gondi irin media station ji bono irin goɗɗum e ɗon gidan radio eɓe bolba haalaji ñolɗi wonda mi anda toye hukuma su DSS su hukuma police hukuma soja eɓe nana irin hundeji ɗin ɗon eɗi bolba wonda hundeji ɗin ɗon har ga Allah eɗi gadda wonda komi enen ɗo nihi dole to min bolba goɗɗi hundeji ɗin na fu ko ɗum waɗanta en kanjum ɗum bolbata sai dai kawai min dara min giya koye woni ko mbawten bolbugo. Je lokaci ɗum hirtuno ɓikkoye meɗen to basa ɗo ni goɗɗo ɗon nder nodduɓe o bii kay fulɓe fa en gaɗane en hunde ɓurde mago nde bolboto nde ɗo bo haala gonga wonta ɗon ɗum waɗana en hundeji ɗi kay ko to ta waɗi postin maji ma to media Facebook ko goɗɗum ta waɗi postin maji ma kamɓe hoore maɓɓe sai ɓe waɗa banin ma sai ɓe kolluma hunde nde ɗo nde ƴaɓɓake kamɓe irin hundeji ɗi ɓe alata e ɗum waɗa postin. So haala gonga en umma daroɗen kab ko ɗum waɗani en fuu to en alu ɗum ƴaɓɓo nyandere go en waɗu amfani e ilmu Allah okki en
e jawdi jomirawo okki en e jamu jomirawo okki en giiten no noddirten hukuma na ɓannen hukuma ɓannen press ko okken kaɓƴan jarida en ɓe janga hunde nden ɗon ɓe kollade duniyaru sannan on gi kamɓe ko ɓe ɓuri en kaɓtagaɗo maɓɓe toni fuu e huwana mo maɓɓe banda enen ɗan jaridajo kap to woni fuu to ni mo maɓɓe wonta ɗon ko ɗum yoɓayimo wonda dole ɗum okkaymo goɗɗum to ko ɗum yoɓayimo kanko o huwanay ɓe maɓɓe jonta o ndaari ko yahata ɗum har leydi yaasi har leyɗe yaasi nama ɗum leydi bo har leyɗe yaasi jangi hunde nde bo nde waylitama gaba ɗaya nde horanama dow yimɓe meɗen wonda ko hande ɗo nihi kan shugaba mi yetti magban mo plateau state hande ɗo nihi komo hirdi kenya jemma komo hirdi e bbc woni fulɓe ɗum wari to mangu ɗum wari fulɓe ko ƴaɓɓi fulɓe 200 woɓɓe har hande ɓe ɗum ala ɗum yehi ɗum jangoyiɓe woɓɓe har hande ɗum yahayi ɗum suuriɓe majjuɓe kawai ɗum anda adadi maɓɓe fulɓe e ɗon gaɗɓe gudun hijira to wurareji daban daban ɓe jehi ɓe jooɗi ɗum wuli gure maɓɓe ɗum wujji na'i maɓɓe woɓɓe ɗum wari na'i maɓɓe wala to ɓe jahata to amma on nanata irin kan ɗo sai dai nanon kawai fulɓe gaɗi ɗume so hala gonga rari irin nder hundeji gonɗen to nder to amma inchallahu nevertheless kab ko ɗum mbi ɗum ummoto fu e inde jomirawo to ɗum heɓay maslaha dow majum so gam non emi ɓeyda noddugo kab goɗɗo jogiiɗo goɗɗum matsayi daga nder wuro har zuwa ardungal al'umma o ummo o yi'a kanko ma iya kokari o wawta o wadgo kullum ko gatten woni ko sai waɗa ka heɗago ma wane en woni bolboɓe a'a ma ardiɓe ko bo ma arɗo ma laamiɗo ma modibbo ma limamijo na ɗum non komai anduɗo ko waɗata e wonde kanum ma irin ko handi ballita kanum ma amma hala gonga en en ɗuuɗi en gondi bo jawdi en gondi ilmu to ɗum inna way fulɓe shahayi mafa kan ɗon en disuka gefe to leydi ndiga bogo to ɗum ittay percentage shahuɓe wallahi wala ɗuɗuɓe bono fulɓe to amma koye woni ko enen keppuɗen woni goɗɗo pullo on ma yiɗama ɗum mbiya kanum pullo wonta ɗon sabi e kanko kota ɓernde mako ma fukkaki ma dow fulɓe ɓe to amma inchallah ɗum fu ɗum wartayi ɗum hawti ɗum warti go so emi nodda en ko moye to woni fu gonɗo ladde e gonɗo garire ko wayi a ballol okkata yi'a hundeji irin jihoji ɗiɗo ɗum holliɗi duniyaru gabogo wara shaido dow maka sannan hala an ka karshe daidai ɗo ni woni yimɓe meɗen to goni fu ga Allah mi nodda en kawtu ko'e to gonɗen fu ladde e garire en kawtu ko'e handa ɗum biya an daga an sai ɓikkoye wuro ma sai na'ima an ba ko yaluma e kai hande ɗum mbi ɗum joɗoto ɗum hawta hoore ɗum yi'a ne ɗum joɗorto ɗo nihi an mbi'a sam an a ɗo nihi hande sama e shekara 100 baba ma ɗo nihi daña kakama ma ɗo nihi daña ngam non ɓe joddiɗa ɓe ɗo wala goɗɗum ko tokkiroyta ɓawo leydi nin ndi waylitirake ndi ƴaɓɓake ɗum ɗo so ga Allah fulɓe to goni fu en tokku haala mawɓe meɗen mbiyata en kawtu ko'e bo gaɗen ka joɗago en gi'a hundeji ko jahata ɗuma tsari jangeten wonde giyan enen ma inchallahu en keɓa goɗɗum yanayi ɗum koda a hukumance en gaɗa ka noddugo hukuma to goɗɗum ummanake en kawtai nodden hukuma wara waddana en balla sannan kadi to hunde ummanake en nodda en jarida en ɓe gara kamɓe ma ɓe shaidane ɓe kolle sannan en gaɗu ka resgo document hande to ɗum wuli wuro to anguware mon bindon ɗum wuli wuro nyalde kaza e kaza jangon hoto wuro gonɗon dison to ɗum wari tagaɗo bindon ɗum wari tagaɗo mo duuɓi kaza bindon dison to hundeji ɗin ɗon yawanci to ɗum wari to press kanjum ɗum bukati gadde shaida moɗon to hala gonga enen to en waɗanama hunde hende ƴaɓɓo goɗɗo pullo on ma to anguware nden woni amma o anda koye woni yahi to anguware nden ɗo to gan noon irin hundeji jahayɗi won ɗum amma inchallahu en waɗa kokari gaɗen ko gatten anan en toro jomirawo kadi waddana en maslaha hundeji ɗiɗo to kafin mi ƴaɓɓo topic ɗum yeeso inchallahu mi yiɗi mi yara ndiyam mimma mi okka on onon ma dama onon nanoɓe onon ma natton okkon gudunmuwa moɗon ngam no namba amin ɗon ɗon de kanjum woni ɗum ɗon ɗum anduɗon ko wonode inchallahu min janggay min nana gudunmuwa mon so kafin noddol ngol dey ɓeyda tora noddol fuɗɗan ɗo ni assalamu aleykum wa aleykum salam jam alhamdulillah Allah yettama to wodi Babakar jaɓɓama ha nattowol
jam kalem. gaskiya min nani hudu Allah sa ku yalle Amin amin. ni tarari tsakanin Allah mafi yawa ko wadda ta dan amwadi tarari go tsakani demo be e duro Non. to tarari dun da mabo tarari shugaban ne hambe don ya kamata da ummo be daro sosai Non. tarari lawi be nawo do be gana kokari on be kokari be amma go be tarari lawi be kuri go kawai wa ka inu go be kawai wane kawai ina du kai de to go manga kawai mafi yawa be Non. amma tarari wanda ko be amma gaskiya ko be da ga kice da Non. tarari joni tsakani Allah wallahi iji dursa gaba godu remi nama Non. mo be meden to kasa mo gombe to gwamnati iya cewa mafita dige ya ike ba to kasa kadi wonnere to wari en andi ko ne ndere go wonna gilla sedda Non. du wari du rara wonnere de Non. je de ndi nangi dum biyo no Non. to du wada ne do biyo ko buri fembe no sali Non. to to kin insha Allah ya bai dawo Allah binda baraji aha ma yau take to Allah binda baraji e gudunmowa okkuɗa ɗum ɗo ra noddomo yeeso kadi kanko ma hananen ko mo wi'ata. assalamu alaikum Wa alaikum salam jaɓɓama. Allah rena modiko mawdo wadi jam Allah yanɗinde laamiɗo rekeye mbat ha sumaye. jam ne sori haykine wayrego Jam Allah yettama. to da farko dai ni nodda enen julɓe emi ni ko taziya to kamin mo waɗa bayani gadami e goɗɗo miño an huseyfa ma e ɗo peña Naam na Allah fewnamo. to misali Allah yafo Amin amin ya Allah. to konko ɓettotomi ɗo harga Allah enen fulɓe en godi sakashi Naam. sakashi ɗum ɗum ɗuuɗi Naam. daga ballen mi notti mbimi an pullota okkama lawol a remi to kaɗo heɓa rema har ɓuri nonnu Non. sabi e maka enen fulɓe jin Allah en ɓeedi darago ta tabbitini kaɗo okkima dow lawol to jin Allah ton to rema lawol ngol on Non. ɗiɗaɓum maka bo kawten koye ikkindiren hallende hasada Non. i wallahi hallende hasada kanjum ɓuri fanugo en gaɗa Non. ko giɗanɗa bandu maɗa e handi giɗana ɗum hoorema amman tarari joni aksar enen fulɓe non no jogoriɗen en giɗana koye meɗen yoy o yiɗana hoore mum ko yiɗani bandu mum ɗon kan noon ka fuɗɗayi Non. to jum Allah mi toro en enen pullo to ni a yi bandirawo maɗa waɗi goɗɗum ɗum handayi to gi Allah noddamo mbiyamo wane ko gaɗuɗa ɗum ɗon ɗum handayi to seki a si gaba waɗeni en gabaɗe a to leydi ndi Non ɗum inchallah. Allah ɓeyden ko kartago onon malami en bolboɓe ɓe bo Allah sakano on e alheri Amin. eɗon goɓɓe fulɓe hirnamin ton dab hawawol nono Non. ɓe mbimi ni kanuma hinnago mi wiye alhaji yaya Naam moɗa naam. jam Mi yetti sosai. Yawrima yau take. To malam muslim on ta ɗon daga hol bujim. Ra noddo yeeso kadi. Naam. Assalamu alaikum. Jam kelen eftudande maɗa. Naam bolbo mi nanma. Assalamu alaikum. Kai kuso noddayɗo fu wosina radio ɗum haade mum yimbo koye haala kanka waɗa ka wartitoygo kadi sey warta a nanata min nanatama amma to ra noddo yeeso. Salamu alaikum wa alaikum salam. moɗo handira wuro Jam Allah yettama. Jam kele momin bollata. alhamdulillah anetta umar mi giɗa men jiɗi To modibbo Umar jaɓɓama e nastowol. Allah sakano e alheri Amin amin. gaskiya kamata enen bandiraɓe wonɓe gaskiya kawten koye Naam. kamata ki waɗa ka waɗanke ko kamata ki gaskiya e ndekkiti mawɓe enen gaskiya kamata ummo mekka Non. Allah sakano e alheri Allah ɗum moɗon da Amin min getti sosai. Yawwa. To ra halanma makka ka ɗum inni dow halanma laabi haala gonga haala wonta ɗon ka duuɓi e duuɓi lawol sukkama amma enen ɗuma effort waɗɗen dow yugo hunde nde ɗo nde waro e ƙarshe so inchallahu dow maka en tattawnoto joni amma rano dow yeeso ɗo. Naam. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Jam Allah rene ɗum moy min boldata. Momin boldata. Nafi Hamza ɗin daga ɗin Adibaya Gaske. To jaɓɓama Modibbo. Yawwa, jan ma yi ilimin na wanne. To min getti. Kullum ta hawa kusa ku da kullum zuwa amma na ni a cikin na hande. Allah sarki to boɗi. Ran ba ta alheri. Amin min getti Allah sosai. wanda Allah ya dama wanda. Amin ya Allah. Ya umma ja. Amin. Yawri to min getti sosai.
so Allah dow haalanma laawol to on gi'i hundeji ɗin ɗiɗi enen hoore meɗen fulɓe demoɓe bono no noddayɓe mbi'ata bo non ɗum ka yahata banye an pullota wala gesa imma mo gonduɗa imma goɗɗo pullo to ummake okkugoma to ndemata sey rara to remiri ɗum warday damo sey dow lawol sey janga laabi ɗi ɗon sey okkuma bima hi remu ɗo nihi to haala ka gonga woni ɗo nihi tagaɗo onon gonɓe bije anduɓe lawol woni ɗon goɗɗo tun kafin ɗum daña ko dañimo lawol ngol ɗon e ɗum e ngol ɗon har ɗum wari ɗum dañimo lawol ngol ɗon e ngol ɗon to lawol ngol ɗon inde Allah ngol miñi ko rimimo kanko ma aiki mo kugal moɗon woni toni har giɗon goɗɗo okkama lawol ko laabi moɗon giɗon fuɗɗi bo ingo gesa e inde remay ɗon ɗum kawte ko e moɗon hande ko a hukumance jaɗon to police station ko jaɗon to wayɓe gomnati haade moɗon biɗon ra toni on kawti ko e moɗon to inchallahu kadi bo on kawti e may angwanni en mon on kawti e arɗuɓe mon to wala tagaɗo ɗum rimayi neɗɗo jeho rema dow lawol to amma haalanma gonga enen ma hassaday ɗuuɗi nder meɗen enen on towa en ñamtira enen on towa en gagadira hundeji ɗin kala deydey Allah waddanma e maslaha. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am wa alaikum assalam. Allah reni wali jam kele momin bollata. Murtala ya hayani jiya da sai. To wala Murtala dan da shigowa. Allah ta kula alkhairi. Amin min yace Murtala. Amin mun gode sai an ji ba. Aha. To wadi boy ha getti sosai. So halama gongara da no doye so. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa mai wali na yaki na kire. Jam kelem. Wa mai bidan sunusi daga Bono. To wadi bo sunusi ko ne gudunmuwa mada. Assalamu alaikum. To wadi bo sunusi kanu ma dai dilli rano doye so kadi. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To min getti sosai mo min bollata. Wallahi Abdullahi daga Kaya. To Modibo Abdullahi jaɓɓama. Amin gaskiya ko ne fude ga so. Na'am. Gaskiya ko tare ko wannan gare ne don farin gaskiya ko wara sa don gaskiya di wela ba. Non. Yoni so tike be don bamban be ngan on ganya mun an gada. Don e wodi ko be bamban be ngai. No sosai ma. Sosai ba. Ko be be to. Na'am. Eri wara ka wakago ko be wara ka nyamo ko ko eri wara ka yigo ay ko be ko ne gatta to. Sosai. To Allah ya ne. Amin. Aure. To alama gonga wato ko neddeten ɗo ni musamman hukuma na tuwa nder ko ɗume al'amari ɗo waɗa ka waɗugo adalci walo kaptagaɗo ko pullo ko lugga jibajo har joɗaɓe en halama gonga fo wala giɗɗo rikici ko giɗɗo hunde umminayde hankali banya umminol hankali fa dole kanjum waddata nde hande ɗum waranima ɗum nanganima a doggi a yahi to hukuma a doggi a yahi kapto handi jaha ɗum waɗanayima adalci kila ɗum wara ɗum mbima muñitoɗa ko bo banye ɗum ma sey ɗum waranma ɗum waɗanma laifi anda ga yake a yiɗi yago to hukuma bo haala gonga woni ɗum yaha to hukuma haala kan sey ka waylito sey ɗum holla a'a laifi mbita laifi ɗum ɗon na ɗum laifi wonta ɗum ba hey ɗum waylitire goɗɗum daban kila mbaranɗoma on ɗon ko gujjanɗoma on ɗon a yi'amo ko bo to o nangama hande jango sey o wartowa yaman waɗa harkokiji mako sannan kadi bo a yi'amo har joni fa to o heɓi fa o waɗante ko ɓurno ko ƴaɓɓi ɗum to halama gonga hukuma gomnati ummo waɗa ka waɗugo adalci to hundeji kabbo gaddanɗo ɓe haala fuu to ɗum waɗa bincike dow haala kan ɗon sannan ɗum ɗaɓɓitowa gaɗɗo laifi hunde nden ɗon o nange bo o hukunce ɗum zahiri ɗum kowa sheedo to tabbas o hukuntama wonda ɗum ɗon ɗum wartana kowa aya to muɗum noddo yeeso. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Naam mamin bollata to o ma dai o dilli to ra noddo yeeso kadi. Naam. Wa alaikum assalam.
jam kele mo min boldata to Rukayya jaɓɓama e nastol ko woni gudunmowa maɗa? Gudunmowa wanta gaskiya fulɓe da damuwa kuma in kautu ko ni kuma in riya Allah wajen rai mawdu ne da tun daga komai da yi fulɓe ba ta da kusa nan mataki da su tantare ni duwara in ce ta da baki amma da wata da yasa to gwamnati in gode fulɓe ko ina in gode fulɓe mana da wata da zama kun fadi amma ɓe mawɓe men ɓe warta go fa woɓɓe e huwa daidai gorgodo so ɓe kawta ko e maɓɓe gaɗa kanka hutu ni da ɗum wati in citta ko fulɓe gaɗa hunde ɓe biya in fulɓe gaɗi non to min getti sosai amin min getti sosai yawdi to kan ɗum ɗon Allah binda baji ra noddo inchallah mi ya noddo mo karshe ma wonta ɗum nam assalamu aleykum jam kelle momin boldata to Nafisa jaɓɓama ko woni gudunmowa maɗa? Naam. Naam. Insha Allah. Amin Nafisa min getti sosai to Allah binda baraji to noddolji de on waɗa muñal noddolji e natta wane to waɗe muñal haɗum jangalngol karshe inchallah. Assalamu alaikum. Naam alaikum assalam. Yawwa muslim warake yawwa woni ɗo Usman Modibbo mo magani soro magani to misali turo e sako mi hinnuma to min getti sosai muslim wo duniya e ƴama anne watta a nangamin woɓɓe nangatamin fa. Naam. Wai anne watta a nangamin woɓɓe nangatamin. ɓe bi wai non bakkuɗa ha woyɗum musamman hokkuɗa an. Allah yaɓɗene muslim ko dere kema ɗum ɗon kanjum ballitittama kamɓe anda. Inchallah min ɗon gaddama ziyara ma e Usman mo magani to min. To shikenan to on waray sai bolbilo inchallah sai min waɗa tsari e moɗon. To shikenan ummoɗa jam. Amin ma yawtake. Yawa. To inchallah daga noddol muslim en maɓɓi noddol sai noddol angol ƙarshe woni gi en bolbi dow haalanma laabi wonda min e ummol am mi nana e ɗum bolba haalanma laabi to gaskiya en kawtu ko e meɗen gi min mi ɓuri yirgo matsala ɗum ma dow enen so en kawtu ko e meɗen giyen en jangi tsari handi ɗum jangen ɗannan ɗo shiri ɗum waroyi ƙarshe feere emi ɓeyda yettugo kam Hajiya Sumayya Bakar wanda kanko ardi Fulani Peace Initiative Network sannan kadi mi hinna kan Salihu Jamo mo wala ɗon kanko woni momin bofti waɗidirgo shiri ɗum ɗo fuu sannan ra DJ jo kawtuɗo on ra Modibbo Aisha e haade e nanoɓe wanda inchallah ɓe tabɗa kamɓe ma de nder goɓe waɗa joinin an ɗo nihi e ono ma on fuu mon Allah bindana on baraji Allah yaruma en sati waro ɗum inde an har joni dai Ibrahim Abubakar Kunga assalamu aleykum wa rahmatullah yetta Allah kullum en yetta Allah nde mi juuli subaɓe suura mi yettan Allah nde mi juuli asira mangarba mi yettan Allah nde mi juuli e shayi fuu miɗo yetta Allah